Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Rewaaɗo on waawataa nafude mo hay huunde. Hiɗen seedana Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah, o suɓaaɗo suutaa, ɓurɗo wawde dewal, neliraaɗo e meɗen sabu yurmeende Allah nden, fii yo en male, fii yo en daɗu, fii yo en naatu aljanna ɓurɗo toowude on. Eɗen seedoo wonde Nelaaɗo yottinno ngal nelal, o laaɓani en reedu, o acci en e laawol hentiingol jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan jokkuɗen. Allahumma amiin. Haray ko en ɓeydu wakkilaade balɗe daraaki no yahude tun, feƴƴay heña. Kala ko waɗaa, golleeji ko waɗaa e nder balɗe ɗen, ɗe yaada e muɗum. No wa'a wagonji teren, no jokkondiri tun no yaha. Ko ko loowuɗaa ton wo, ko ɗum tawoytaa. Ɓeyden wakkilaare, ɓeyden laɓɓinande Allah dewe men ɗen. Ɓeyden tefugol annden ko honno Nelaaɗo waɗirnoo ɗee dewe. Ta en hotto tun, ko heewi kon, ko hottaa kon. Hay si goɗɗum fiɗii, kono goɗɗum woopay. Torki Allah yo Allahu hollu en goonga ko goonga, o walla en kadi jokken. O holla en no Nelaaɗo rewirnoo non Allah, walla en kadi haa tabiten e hoore ngol laawol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woɓɓe lanndii ɗoo, ko honɗum wiyetee khushu'u ka nder julde, yankinaare, kulol Allah ka nder julde, ko honɗum woni ɗum? Ko honno ɗum heɓorta? Allahu subhanahu wa ta'ala o humpiti en ka Alqur'an, o wi'i, "Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un." Gomɗinɓe ɓen malaama. O sifii ɓe. Homɓe woni ɓe gomɗinɓe malaaɓe? O wi'i ko tawooɓe ka nder julde hiɓe yankinii. Ko faandaa yankinagol ka nder julde, ko yo taw hara ɓernde nden e haqqille ɗen e tere ɗen fow no fewti senngo wooto, no waddude golle ɗen. Ko ko metti fii non moƴƴi, kono ko ɗii ɗoo tati non hawtitata waɗa julde nden, si haray ko wiyetee khushu'u kon heɓiike e muuɗum. Ɓe filli e yoga e moƴƴunooɓe, tawi koyngal makko ngal ko haana mo, no, mo ɓuutira ko, ko haana tufeede. No muusi non. O wi'i, "Mi torike on, accee haa mi fuɗɗoo juulude, on tuma non aron tufon koyngal ngal." Hakken ko tawata haray o yoolike ka julde. Haqqille makko ɗen fow fewtii julde nden. Fayda o so'ataa hay ɓanndu makko ndun ko waɗaa. Ɓe ari fayda ɓe tufi ɓanndu makko ndun, tawi o so'aali muuseendi, wa ko o so'aynoo kon si tawi o alaa e julde. Ken ko tawata haqqille makko ɗen fewndo ɗon no oori yaari ka julde. Wano anndirɗen fayda enen yoga e meɗen hannde, si habbirii haray haqqille ɗen oori, iwi ka julde yahi e haajuuji aduna ɗi on tigi wonnoo e mun ɗin. Kamɓe yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, si tawiino ɓe habbirii ka julde, haray haqqille maɓɓe ɗen oori iwi e kala ko ɓe jokkunoo fii aduna, haqqille ɗen fuu e ɓernde nden artii e fii nde julde ɗoo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakayno, "Arihna biha ya Bilal." Bilaali, fowtinir en julde nden. Noddin, fowtoɗen. Ko ɓe heɓayno fowtere nden, fowtere ɓernde, ko ka nder julde. Nelaaɗo maaki e hadis goɗɗo goo, "Wa ju'ilat qurratu ayni fi salah." Waltagol ɓernde an nden, ɓuuɓan ɓernde nden, ko wiyetee ɓuuɓan ɓernde, ko hara ɓernde ma nden no waali, no à l'aise, amma paaki. O wi, "Min ɗum ko waɗanami ko ka nder julde. Tawi miɗo juulude, hara ɓernde nden no waali, min ma paaki fii aduna, miijagol fii ɗum ɗo, miijo fii ɗum to." Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni wonki julde nde. Julde juulaande, tawi ɗum ɗo alaa e mayre, no wayi wa fure. Bee si tawi hiɗen naftora fure, fure a nelata ɗum, a halfinta, waɗata e huunde ko ko waɗante. Sa wallini a acci ɗon, ko neeɓi o, sa ari ko tawata ñolino. Julde nde kulol Allah, khushu, yankinaare, miijagol fii Allah, maapagol si Allah jaɓanay ɗum, tawa haqqille ɗen, wonkii kin, ɓernde nden, terɗe ɗen fof ko fii julde nden woni. Julde nde juuliraaka non, haray no wayi wa fure. Ko ɗum ɗon woni wonkii julde nden. Ɗum ɗo non ko heɓorta, no jeyaa e ko heɓorta kon, anndugol ka haala ka wonɗa e wowlude e nder julde nden, annda maana makka. Ko haala Allah wonɗa e fillaade e nder julde nden. Si tawii ɗa anndi maanaaji mum, kambaaji wonde aayeeje goo haray ko kambaaji hulɓiniiɗi, ɗum ɗe woni e yewtude. Aayeeje goo ko fodooreeji mawɗi woni e yewtude. Aayeeje goo ko fillagol fii yimɓe feƴƴunooɓe, ko honno ɓe waddanoo. Si ko bonɓe ɓen, ko honno ɓe waɗirnoo bonki haa ɓe hetti bonki maɓɓe kin. Si ko moƴƴuɓe, ko honno ɓe tampirnoo, ɓe tampidi e yimɓe bonɓe ɓen, kono Allah yoɓi ɓe moƴƴereeji, ɓe woni malaaɓe, kamɓe ɓe heɓi timmoode moƴƴere. Maanaa, si on tino anndude maanaaji ko woni e wowlude kon, ɗum ɓeyday, ɗum o heɓay kulol Allah e nder mum. Ɗimmun ɗum, ko yo an juuloowo on anndu ko beru woo ko heɓuɗaa kulol Allah ka julde, haqqille maa ɗen e ɓernde maa nden tabiti ka julde, ko beru ɗum ɗon pet marɗaa baraaji. Ɗum kadi, sa anndi ɗum, a gomɗini, a hoolike, ɗum ɓeyday wallitaade ma fii ya artir haqqille maa ɗen ka nder julde. Ko ɗum waɗi, ko ɗo yimɓe ɓen ɓurdata heɓugol baraaji ka julde. Yimɓe bakkodira e ɓe juula haa ɓe salmina, tawa oɗa heɓi 95% baraaji ɗaɓɓaaɗi ɗin ka julde. Tawa oɗa kañum ko heɓi ko 5%. Bal no waawi wonɗo takko makko ɗon tawa o heɓaali hay 1%. Compteur on memminaaki. Ko honɗum ɓurdindinni ɓe? Ɓe fof ɓe waɗi, ɓe habbiri, ɓe janngi Faatiha, ɓe watti hoore goɗɗum ɗon, ɓe waɗi ruku, ɓe ɓantike, ɓe sujjiti, ɓe jottodi, ɓe tayyodi, ɓe salmini. Golle feeñuɗe ɗen fof ɓe waddu. Ɓe ɓurdaali ɗon. Kono ko nder on golle ɓernde nden ko ton ɓe ɓurdi, ko ɗon woni fuu. Haray wattanen fondo moƴƴi. Seytaane taho o etoto fii wota yahu ka juulirde. O addane maapundeeji, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, o adda ngaameelooji, o liɓa ŋorre e ma, o liɓa ngaameelooji, o eto haa sa etike a yawtingol piricciwol ɗon, a feƴƴi. O tawi a salligike, a fokkiti ka juulirde, o yiltataako koy, o jokke ɗon non. A hewtay habbira tun, o daro takko ma, o udditane dossierji ma ɗi, ɗa anndi kaari no ñawli ma, ɗa anndi ko on halduno ko leere kaarire yahanta, ɗa anndi kaari no wiino ma huunde kaari, ɗa anndi ya faalano huunde kaari ya heɓaali, ɗa anndi, ɗa anndi. O anndintinne piiji no Nelaaɗo maakiri non, hari a yejjitiino ɗi. Ɓernde ma nden hucca ton. O haray wattanen fondo, haray kulol Allah ngol ka nder julde, ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓa kon fii yo baraaji heɓu ka julde. Yo Allah arsuku en hulgol Allah e fewndo wo fewndo. Ɗen anndi Nelaaɗo ko ɗum wasino Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. O inni, "Fattaqillaha haythuma kunta, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Yonti hulu Allah fewndo wo fewndo, e nokku wo nokku, e alhaaliiji ɗin fof kadi. Yo Allah arsuku en ɗum. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam. Haray ko musidɓe men wonɓe ka yaasi lanndi oɗo hadis, maana makko honno ka man adraka ma al imamu rak'atan faqad adraka as-salah. Faqad adraka as-salah. Non, faqad adraka qiyamul layl. Ko non hadis on addi, mi yejjiti ɗum makko on. Man qama ma al imam hatta yansarif. Man qama ma al imam hatta yansarif, fa ka'annama qama al-layla. Naam, naam, naam. Wonɓe yaasi lanndi, fi maana o hadis ɗo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki o hadis ɗo wonɗo ka Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, e ka Musnad Imam Ahmad. Hadis on ko selluɗo. Nelaaɗo maaki, "Man qama ma al imami hatta yansarifa, fa ka'annama qama al-layla kullaha." Mo darodii e almaami, juuli, haa almaami gayni, immike yahi, haray no wa'i wasi oo ɗoo neɗɗo juulduɗo e almaami, wasi jemma on fof himo juulude, hay so tawii le o juulaali jemma on fof. Maana muɗum, maana o hadis ɗo, ko sa fuɗɗodii e almaami on, darɗe ko almaami on juulata kon, juulidon ɗe fof. Si tawii noon ko almaamiiɓe ɗin lontondirooɓe, a juulidii o almaami ɗo, on ɗon kanko o gayni, o yiltike, o wontii ɓaawo, almaami goo feƴƴi. Si an a yaltii fewndo ɗon, haray kontote a juulidii e almaami, almaami gayni, o woye. Almaami gaynaali. Ɓay ɗo foppu no fiɓi, no hooli, no gomɗini wonde ko tuma almaami sakkitiiɗo on e ɓee ɗo lontondirooɓe tuma o gayni, haray ko ɗon wiyetee gasi. Donc o almaami gaynuɗo ɗo, himo anndi kanko tigi ko julde nden gasaali, ko ɗum wasi himo yiltii ɓaawo himo juulude. Si an a acci ɗon a yahi, a accu almaami no juulude, almaami gaynaali de. Ko si a fuɗɗodii e almaami on, si ko gooto on yaadi haa on gayni, on waynondiri, yaltaama ka juulirde. Inchallah, ɗon hay si na jemma on fof juuluɗon, Allah winndana on baraaji wasi tawi on juulii jemma on fof. Ka bonus makko o ittata. Si ko ɗin lontondirta, a wondi e maɓɓe, ɓe lontondiri haa ɓe gayni ɓe fof, haray ko ɗum. Si ko tato kadi, ko wano noon, haray min ko ɗum woni ko mi faami hadis ko en torki Allah, yo Allah hawru min e sawaaba. Jooni woɓɓe no wi yondinorgol ɗum ɗon tun no, parce que haray ɗum no yona e qiyamul layl o. Yondinorgol e Eyi, e berɗum ɗum tun. Hara na fof on tigi heɓi, hara ko yoga ɗum o heɓi. Nana tarawih. Mo yondinori tarawih on, en yewtii ɗo hanki wonde woɓɓe goo no fiɓi wonde ko tarawih on tun watte. Si tawi on tigi juulidi e almaami on haa tarawih on gasi, yani kontante mo haray o juuli jemma on fow. Zahiru hadis on, ko feeñi hadis on kon hii. Kono noon no annda hay si o winndanaama wonde o konti ko bonus, ko kado, o waɗanaama beru juuluɗo jemma on fow. Kono ka fi'il arɗo waɗi on, golle ɗen, ko pellet oɗo no ɓuri mo. Artoyɗo juuli, sabu honɗum? Nelaaɗo maakanno nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o maaki, "Ajruki ala qadri nasabiki." O maaki, "Aisha, ka dewal, njoddi maa ndin ko embere no tampere nden ɗuuɗiri wo, embere tampere maa nden." Ngam oɗa no jogii tampere ɓeydiinde, hatman, si o laɓɓini annuye, o heɓay njoddi ɓeydiindi. Ko o immotoo ka suudu makko, o ara kon. Lanɗo maaki, sa immi ka suudu ma, a salligi ka fokkiti ka juulirde, naɓaama ka juulirde si wonaa juulugol. Sa cilike cilal palande ma nden, ngal ɗon townante darajaaji ma ɗin. Ndeya palande ɗimmere fukkane bakkaatu ma on, haa ñande hewtoɗa ka juulirde. Daraja no toowude, bakkaatu no itteede. Ɗum ɗo mo artoyaali on heɓata ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi o maaki ko ɓurɗo woɗɗitaade ka iwata wo e juulirde nden, ko o ɓuri jogaade ɓural, ɓuri jogaade baraaji. Haray, miɗo tangini waɗugol tarawi haa gayna, artoya kadi waɗa qiyam, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, suɓanen ko ɓuri moƴƴude ko. Ɓen telen makka tahiyatul masjid. On ɗo wano nde juulirde ɗo. Si o iwi ɗo, o yahi ka étage dow, haray mo o waɗoyay kadi toon tahiyatul masjid on. E wi ɗo wano nde juulirde ɗo, jooni mo immike ka rez-de-chaussée ga ley ga, o ƴawi dow. So waɗay tahiyatul masjid, e so watta tahiyatul masjid. Si o yaltaali, hara escalier ji ɗi jooni ko nder ga wonirno. Hara ko nder ga ɗi wonirno, na ya yaltu, si ƴawoya, naatita. Haray no, sa ƴawi dow, ko toowi wo, ko toowi, haray a watta tahiyatul masjid, ko waɗi a yaltaali. Kono ɗo si a yalti, a naatitoyay. Ko Lanɗo maaki, "Idha dakhala ahadukum al masjida fala yajlis hatta yarka rak'atayni." Mo naati ka juulirde, mo naati. Sa yalti ɗo a naati haray, ko a naati ka. Ko ɗum waɗi sa yaltu ɗo yahuɗa e tuttoygol yaasi to, ma a yaw to hibboygol ndiyam, ma a yaw kala ko yaltuɗa, a yalti ka nder ko juulirde, a yalti e baafe ɗen. Sa arti ko ya naatu to. Si ko yaasi to baafe ɗen no waawi fermeede. A anndi baafe ɗen fermaama tawi ko ɓaawo wontirɗa hara na ka nder juulirde wonɗa. Si a naati hara ɗa haani juulugol darɗe ɗiɗi, tahiyatan lil masjid. Waffaqa Allahu al-jami. Kono ko juma. Goɗɗo ara jooɗo ka kira juulirde yaasi ɗa. O tawi jooɗo ara heewi. Yolnde yaltu e nder gaɓe nodda mo yo naatu. So naati ko nder ma tahiyatul masjid. E maaki ɗo kadi wano ka juma, goɗɗo ara, o we'ita ka terrasse ɗa o jooɗo. O anndi ɓaawo ka terrasse ton, waɗantaake tahiyatul masjid, on tinaataare ka juulirde. Masalan, o hewta o tawa almaami no hutumbinde, o we'ita ɗon, o jooɗo. Wonoya noon place hetto ga, goɗɗo ɓaaja mo ɗon, inna mo, o naatu, place heɓike. O immo noon, o ara o naata. Si o juulal tahiyatul masjid, o juulay, ko jooni o naati ka juulirde. Ɗaɗo maaki, "Idha dakhala ahadukumul masjida yawmal jum'ati wal imamu yakhtub, falyarka rak'atayni wal yatajawwaz fihima." Ɗaɗo maaki, si goɗɗo e mo naati ka juulirde ñande juma, tawa almaami no hutumbinde, ƴente moƴƴi dey, Maalikiyankooɓe, tawa almaami no hutumbinde ñande juma. Almaami no hutumbinde. Ɗan maaki, si on tigi naati ka juulirde, wota o jooɗo haa o ruƴƴa darɗe ɗiɗi, yo raɓɓinɗinno. Wal yatajawwaz fihima. Yo yawnu ɗe. Ɗa anndi kadi Sulaykul Ghatafani, oɗo sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o arino tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no hutumbinde ñande juma. O naati tun o jooɗi. Nelaaɗo taƴi hutuba on inni, "Ene, a juuli darɗi salmingo juulirde nden?" O inni, "Owoye." Nelaaɗo maaki, "Immo juula." O immi o juuli. Maalikiyankooɓe waɗno ta'wilaatiji hulɓiniiɗi. Ɓe inni wo Nelaaɗo ko wiino yo immo o juula, ko ɓay ko miskiino, e yimo ko waasi haa Nelaaɗo ko faala ko hollugol yimɓe ɓen, a o ko miskiino yurmuɗo fotaaɗo e okkoreede. Nelaaɗo amayno wowlugol ɗum. Taa ko wii mo ko yo immo o juula. Ɗan wano tun immo daroɗaa. O daro. Si tawi no julde yamiraa ko nan makka, tun immo daroɗaa. Ma lan makka, walle o. Wano ɓe arnooɓe Mudar, jeyanooɓe e Mudar, arnooɓe tawi ko ɓe miskinɓe, ha, laaɗo maaki, walle ɓe siɓɓe moɗon, ndaare, walle ɓe. Hara ɗum ko ta'wil, ɗum ta'wilul ba'id, yani naɓirgol maana ka woɗɗitoy ha takkoyo ha, hara maana ono takko ɗon. Ɗum ki Allah hawri en sababu. Juulen taw, juulen taw, juulen, juulen. Na ɗum en watti bayan on hakki. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. So wonaa ɓe ruttaaka makki on. O wi'i aaya goo, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Allah embere taaga mon on. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam tentini kañum kadi e maaku mum. O maaki, "Idha amartukum bi amrin," riwaaya goo, "bi shay'in, fa'tu minhu mastata'tum, wa idha nahaytukum fantahu." Nelaaɗo maaki, "Si mi yamiri on goɗɗum, waɗee ko mi yamiri on kon fodde taaga mum on. Si mi haɗi on, accee." Jooni non, oo ɗoo mo Allah jarribori anngal daragol salligi, ko waɗɗii mo, so arii mo waɗa qiyamul layli kanko kadi. Mo waawi waɗde qiyamul layli, mo waawi waɗde tarawih. Wano woniri non, o juulay waktuuji farillaaji ɗin fow. Kono kanko ko tuma hewti ka waɗetee wo, tuma julde nden hewti net, na yo salligi o mara, ɓay kanko salligi o marataako. Kanko salligi makko on ko marotoo ko gasatal de. Ko yo accu hara hewti, ɓayda ɓinnaama saffa, o salligoo fewndo ɗon. Hannde kadi ko yalta ɗon ko woni ko henndu o jarribora yaltugol sowno wo, maa ko bawle o jarribora yaltugol sowno wo. Ɗum ɗon hannde kadi haray himo yaafa ɗon haa tuma julde nden gasi few. Julde wo non julde farilla o salligoto ka fuɗɗagol julde nden. Kono fii salligi bonoyi hakkunde julde nden ton, kanko ɓay o mara feere. Sa a mara feere, Allah nangitirtaa ma. Ko yen waɗu ber ko marɗen feere kon, ko en mara feere kon, Allah yaafo en. Non haray na Allah. Ɗo kadi, fii kala darɗe ɗin kala salminay, maanaa ko darɗe ɗin kala ko feere. Kono ɓay neɗɗo heɓataa, ani no satti, no jeyaa e mashaqqa, e haraj, e diiq, ko tawata ɓanta ittaama e mofte ɗen ɗo. Darɗe ɗiɗi kala ka on tigi juuli, o yaha o salligoyo. O arta kadi ɗiɗi, o salligoyo. Ɗiɗi, o salligoyo. Aray, ko yaha ara, ko o woni. Non haray, so o salligi ka fuɗɗoode, en jorti, inchallah, haray ɗum ɗo yonanay mo, hay salligi o firtike yeeso to. Wa billahi tawfiq. Subuhi mo jarɗen e hoore mum ɗo jooni. Na? Subuhi mo jarɗen e hoore mum ɗo on jooni. O yahaali sujudu, yaha ruku, woɓɓe sikki ko sujudu o sujjoyi. Woɓɓe nani mo tawi ruku ɓantaama, haray ko honno ñaawre julde maɓɓe nde? E yiltirde hewɓe ruku ɓen kadi. Ka darnde men sakkitiinde ɗo, almaami men on o janngi ka rubu on gasi ɗon, maa ka nisfu on gasi ɗon, ko ɗon kadi sujuudu woni. Ko ɗo heɓugol fiqhu on, faamugol tigi tigi julde nden, ko ɗo serti e hunjagol ngol tun. Si ko jogiiɗo fiqhu, so arii haa ɗo, si tawii o anniyaaki sujjugol, o feƴƴay on jannga on aaya heeduɗo ɗon. Ɗo haray hunjiiɓe ɓen fow anndi jooni, so o wi'oy ɗon Allahu akbar, wonaa fii sujjugol. So o anniyaaki sujjugol on sujuudu ɗon, sujuudu tilaawa on naa waɗɗii ɗum sujjugol, no moƴƴi ɗum. Ɓay ɗen anndi ɗum ɗon waɗay haa seytaane o seytina moƴƴi, o huɗitoo. O inna, ndaari ɓiɗɗo Aadama on yamiraama yo sujju, kanko o sujjii, himo mari aljanna. Min mi yamirano mi sujju, mi sujjaali, min ko yiite wonani mi. E ya wayli, e bone an, e tana, e albalaawe hoore an. Ko watta haa seytaane huɗitoo kon, ɗum no moƴƴi. Kono non naa farilla. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo, emo julna ɓe, yahi o ari ka sujuudu, ɓay o fokkitani sujuudu on fof ko ñori eɓɓani. O yewtu o feƴƴi. Li bayanil jawaz, fii anndingol en wonde aɗa naa farilla. So tawii o feƴƴay, o anndiyaaki sujjugol, yo yawtu aaya on ka sujuudu on woni ɗon, o jannga aaya gooto maa aayeeje ɗiɗi yeeso, o waɗa ruku, o ɓanto. Kono so ari haa net ka sujuudu on woni ɗon, o waɗi ruku, yimɓe hunjiiɓe wonɓe ɓaawo ɓe reenaa ɓen fof ɓe sujjoyi. Ɓe fellita ɓay Allahu akbar sujuudu tilaawa on e Allahu akbar ruku o fof ko Allahu akbar ka. Wano ɗo woɓɓe goo wonɓe ɓaawo, kamɓe ɓe, hiɓe hunji, ɓe anndi ko sujuudu woni ɗon. Kamɓe wi Allahu akbar tun ɓe piitoy ka leydi. Ɓe sujji. Ko ɓe hunjaaki ɓe, menen ɓe hunjaaki ɓe. Ko menen anndaa, men ɗo men anndaa ɗo ko sujuudu. O wi Allahu akbar tun men waɗi ruku. Jooni non ɓe waɗa ɓe sujuudu. Ko ɓay o inni sami Allahu liman hamida, ɓe anndi e jaa ko ruku o waɗi, wonaa sujuudu tilaawa o. Ko no fawi ɓee ɗo. Jooni, maanaa mum ɗo ko ɓe haani ko immagol waɗa ruku, ɓanto, jokkita mo. Haa ka hewtoyi mo ɗon e salmingol mo. Si ɓe waɗi ɗum, hay huunde fawaaki. Amma si ɓe waɗaano ruku, ɓe habbitike mo ka sujuudu ɗon, haray nden darnde ɗon ɓe heɓaali nde. Waɗi darnde heɓataako si tawi ruku alaa e mayre. Haray nden ɗon ko haykaali. Haray hiɓe waawi habbirde ka ɓe jooɗii ɗon ni. Ɓe immo, ɓe adda darnde, ɓe waɗa Faatiha. Si ko Faatiha tun no yona, ma ɓe agga ɗon hay si ko mudu hammataani. Ɓe waɗa ruku, ɓe ɓanto, ɓe sujja sujudeeje ɗiɗi, ɓe tayyo, ɓe salmina, ɓe sujja ka ɓe jooɗi ɗon sujudeeje ɗiɗi. Haray ko ɗum woni ko haani kon. Si tawi on tigi sujjata, sujuudu on ari fi ra'si raka, wota on tigi, wota o daro ɗon, yo feƴƴu yeeso, Allah hawru en e sawa. Ko goɗɗo goo wi, o wi wonde o anndi wonde haray daganaaki juulɗo ka o yiɗa keefeero giggol, ko tawata si keefeero o heɓii de fet sonde mo kanko juulɗo. Donc, lanndal makko ngal non jooni, si hawri non de juulɗo resi sonnaajo mo wonaa juulɗo, on sonnaajo ɗon o heɓii échec, o heɓii défaite. Yalli moodi makko haray himo duwa yiɗirgol mo giggol ngol tawata wonde ko juulɓe ɓen o haani ngol yiɗude. Ko lanndal ngal. Goɗɗo wi o anndi, o nani konnguɗi karamokooɓe ma o janngi ka defte wonde juulɗo haanaa yiɗugol giggol nder ɓerndewol ngol o yiɗata, o hertinanta juulɓe ɓen ngol, o haanaa yiɗugol ɗum ɗon keefeero. Naam, ko non haani. No dagii ka gollondire hakkunde juulɗo e keefeero, ɓe waawi gollondirde. Intérêt kafaaɗo, ɓe waawi juulodugol, ɓe waawi kafodugol société, ɓe waawi kafodugol e hoɗodugol, ɓe kafa appartement. Nden no fof kafgol ngol ko tawata ko nafoore maɓɓe kamɓe fof, ella alaa no dagii. Kono giggol ngol tawata ko giggol diina. Ngol ɗon haanaa wonde hakkunde maɓɓe, ko waɗi mo bee e diina mum. Jooni non, lanndal makko ngal honto ari? Si goɗɗo jombii debbo chrétienjo, maa juifjo, ɓee ɗoo ko kontaa ko heeferɓe ka lislaam. Hiɓe ittintinnaa e ñaawooje goo. No jeyaa e ñaawooje ko ɓe ittintinnaa ko hakkunde e heeferɓe luttuɓe, wonde no sella ka gorko julɗo jomba rewɓe maɓɓe ɓen. No sella si ɓe hirsi ka ñaamen ko ɓe hirsi kon. Jooni non on tigi jombi o debbo keefeero. Yani o heɓoyi défaite. On tigi suno. Ma o heɓi welo welo, o welto. Abas ɓeyngu aaden heɓi ko welata, ko weltiri ɗum, si mo yiɗi mo welto. So o heɓi sunu, o ana. Ii, ɗo kadi hii ko honno ɗum woniri? Ɗo weltanagol mo, yiɗa mo giggol ko aada yiɗata ɓeyngu mum kon, ɗum ɗon na ella. Ko gorko yiɗata ɓeyngu mum kon, no yamiraa hay si ko keefeero ƴettuɗaa, ani juifjo ma chrétienjo, yaa yiɗu mo ngol giggol ɗon. Amma giggol diina, maanaa tawa hiɗa weltori ko yahata ka coociiru kon. Ɗa weltori ko o ɓornotoo croix on kon. Hiɗa weltori ko o wi'ata Alla ko tato kon, o waɗa ni, o waɗa ni, nokki tati. O, bi maanaa giggol yowondirngol e finde, yowondirngol e diina, ɗum ɗon a haanaa mo yiɗugol few. Giggol naturel wona wala hakkunde aaden e ɓeyngu mum ngol, ngol ɗon wonaa ella won. Ɗum ɗo woni ko mi faami kon e masala o, tawi Allah subhanahu wa ta'ala e laawol e sawa. Aɗa ɓe gaɗa ga, wiyeteeɗo Ibrahima Jagisa Sow, O est-ce que no sella ka goɗɗo jonna chrétien mo wona julɗo ñaamete ka suumayee ɗo? Oɗo yette sojo, machallah. Andi Allah hokki diina kan doole. A yette so ɓe watti landaade masalaji diina. Jaagi sa kadi, andi ko ɗo woni runde mawnde nden Fuuta Jallo. Ka ko tunturu mi, ay ɓe poɗondirde, mi annda tawa ko ɓe mi jonnata, awa gradé on wonde haray ko runde mawnde nden Fuuta Jallo. Tan ino jaagi sa ƴettay ko, sabu haray ɓe wi ko tunturu kono, ko mi jaagi sa ko, ɗum alaa tunturu. Si tawi no sella ka julɗo jonna keefeero ñaamete e suumay, ino dagi. Ko honno woni dagaaki? Ko julɗo ƴettugol ñaamete ñalorma suumayee, jonna ɗum julɗo mo hoorugol waɗɗi. Sali. Sartiji ɗin fof no timmi fii yo hooru. O sala hooru. Oɗo dagaaki jonnugol mo ñaametee maa ko yaretee, hara ko huutortee ɗum ɗon e ɗon. Waɗi haray wallindira, on tigi wallii mo e hoore bone on. Ko Allah wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Amma si ko julɗo jogiiɗo nganto, hoorugol newnanaaɗo yo taƴu, oɗo kay si a jonnii mo ñaametee ñalorma suumayee na e wano nayeejo mo newnanaaɗo yo taƴu ñammina. Ma nawnuɗo, ma sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru ma jibinɗo, ma seteejo, e ko wayi tawat non, tawa ko jogiiɓe nganto, ɓee ɗo ellaaraaka ɓe jonne ñaametee ñalorma suumayee. Amma cellen pellen mo korka waɗɗi inni kañum sali, Allah wi'i mi hooru mi hoorata, sali. Walla mo ɗum haa o ñaama, ɗum hara dagaaki fes, wa billahi tawfiq. Koto fokkude argol. Ko honno o darata ɗon? Ko yo daro ɗon nden ka oto. Machine. Haray ko yo daro ɗon nden ka ko yo ɓoya. Ko lalli ɗo hiɓe juulude. E nder ko ɓe juulta kon, ɓe oto ma machine fokkitoyi aran, argo rewta e hoore maɓɓe. Ɓe fuɗɗi ka ɗon juulude. Ko ɓe daro ɗon nga rewta e hoore maɓɓe. Ka ko ɓe dogu. Ko ɓe dogu nani. Ko ɓe dogu dagaaki ka ɓe daro ɗon, hiɓe anndi ngal hewtay ɓe, ngal wara ɓe. Dagaaki few. Ko waɗi julde nde no fuɗɗitoo. Kono wonki si iwii ki fuɗɗitataako hannde kadi. Si tawii ɓe pottiti, ɓe huccaali qibla o, hatta ɓe kontina julde maɓɓe nden. Ɓe dogi jooni, ɓe yahi ɗa, kono ɓe huccaali qibla o. Ta ɓe taƴi. Tawi ɓe sonkaali, woy, ngal wari en, ngal wari en. Ɓe sonkaali, ɓe dogu tun, ɓe yahi, ɓe dari ɗa, ɓe konti julde maɓɓe nden. Si tawii woni ɓe huccii qibla on, ma sonko ɗuuɗi, yeƴƴitagol ɗuuɗi, ɗum ɗo haray, ko yo ɓe taƴi julde nden, ɓe fuɗɗitoyoo nde. Haray ko ɗum woni ko yamiraa kon e muuɗum, wa billahi tawfiq. Eɗen anndi fii wonkii ɓiɗɗo Aadama tentinii julɗo ɗum, naa ko weli fii. Allah wi, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Tan warto dey, tan war hoore mooɗon, Allah no yurmaa on. O wi, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Taw mo ƴetta junngo muuɗum ukka ka mayde woni. Ɓay wonkii ko wooti, yo ete hara ɗum ɗo, nde kiiɗo no iwa hara ko e hoore goonga ki iwi, tawa nii si alaa ɓaawo ton. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, jooni yaafe. Mo woni lanndade wano on neɗɗo si tawi o yalti. Est-ce que na, ɗum na so tawi woni? On neɗɗo mo yalti ka juulirde, tawata so wonaa amma no wonaa Ɓeeɗo lanndi, ɓe yilti en e lanndal naanewal. Jooni, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no yamiri wonde mo naati ka juulirde, wota jooɗo taw haa o juula tahiyatul masjid o, rakat tahiyatul masjid. Jooni noon, si goɗɗo ari naati tun o jooɗi, haray mo jogii bakkaatu, ka o mara bakkaatu? No fottanaa kam wonde haray o faɗi moƴƴere, baraaji, pellet, kala ka Nelaaɗo maakani en yo en waɗu. Si en waɗirii no maakiri non, en waɗani waɗanteeɗo, pellet, en jogii baraaji. Sikki alaa. Kono si on tigi waɗaali, yo tahiyatul masjidi wonaa farilla. No anndaa ko e farillaaji ɗin on tigi salotoo waɗde, tawa naa nganto, tawa mo jogii bakkaatu. Amma sunnaaji ɗin, si on tigi o waɗaali, o salike waɗude, haray o maraa bakkaatu, ko woni ko baraaji fuutii mo. Kono non, si en ndaari ka Allah wi'i ɗon, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Yo rento dey ɓe lunndotooɓe Nelaaɗo. Wota fitna heɓu ɓe, maa lette. E ɗoo le ko yamiroore. Ɗano maaki, "Idha dakhala ahadukum almasjida yawma aljum'ati wal imamu yakhtub falyarka." Si goɗɗo e mon naati, yo. Ko yamiroore. Yo ruƴƴu. Kono ka usul, ɓe wi'i yamirooje goo no ara, tawa ko faandaa e muuɗum ko littarghibi, ko rerɗingol, wonaa farlugol. Gasa nde yamiroore ɗoo, ko e mun tawa ko rerɗingol en, kono naa farlugol e hoore meɗen. So on tigi naati o jooɗike, o maraa bakkaatu. Kono non o ɗali hoore makko baraaji bus, torki Allah, Allah dandu en enen woggol wano non. Ganndal no ari ɗo jooni. O wi'i wonde wo goɗɗo ko gardinɗo. Ko gila e 18 heures haa bimbi o gollirta. Jooni non wano ka 10 sakkitoro ɗo, o heɓataa feere juulugol julɗe jemma ɗen. Jooni haray ko honno kanko o waawata waɗude? Lanndal, wo goɗɗo ko gardoowo. Ɓorde kiikiiɗe kecco, haray mo ayni ɗum, o gardi haa weeta. Ko on no watta e o 10 sakkitoro, yimɓe no juulde ka juulde, kanko mo ayni toon mo gardi. I kan kadi ka o gardi ɗon, mo waawi waɗde ɗon dewal. Dewal mawngal kadi. Yo janto innde Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. O ƴetta e saydu istighfar mo anndaa ɗon, o wi, "Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh." O jokka ɗum, o jannga Alqur'an, o juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahi, so jokki ɗum e nder jemma, no gasa o ɓura heɓugol baraaji yawɓe e juulirɗe juulde. Kono no mo jooɗugol ɗum e soƴƴagol ɗon, ma e wullugol ataaya, ma e ndaarugol Facebook, e ɗum ɗon aray o perdini hoore makko. No anndaa si tawii on tigi ko ɗon wuure on woni heɓaade, wonaa yo accu ɗum bonna golle makko ɗen fii waɗagol qiyamul layl. Ko yo hejjindin ka golle makko ɗon e dewal gasotongal waɗaade ɗon ngal, inchallahu, hatta Allahu yoɓa mo. Annuyee makko wonde si tawiino ma fewndo ko o wonno na o gardoowo jemma, hari on tumaati o juulay e tarawih, ma waɗa qiyamul layl, o immoto jemma o juula. Ɗo ko haɗi mo, Allah no anndi ko haɗi mo ɗo ko fii ɗaɓɓugol nguure e ɓeynguure makko nden. Inchallah, on annuyee moƴƴo ɗon kadi, e ɗen golle moƴƴe ɗe wonno e waɗde, ɗon Allah montantaa mo ɗum, no wacca ɗum haa konteero no markude. Tawta ɗon ɗi konnguɗi moƴƴi ɗi woni e waɗde ɗa. Wa billahi tawfiq. On barminii men ga. On barminii men. Wurnugol ataaya on, sey ko fii wallugol juulooɓe ɓen, haray baraaji alaa toon. Wulnooɓe ataaya ɓe, ɓe lontondira. Nda ɓe jokku wulnugol ataaya on tun dey. Ko goonga, mo yannganike wonɗo e rewde Allah, kan kadi o heɓay baraaji ɗi. Kono yalli o heɓay wa baraaji wonɗo e waɗde o tigi, tigi, tigi. Awa, ko foti yo ɓe lontondir, ɓeeɗa wulna seeɗa, ɓeeɗa welna ka juulirde ga seeɗa. Awa, ɓen ɗon kadi yaha, ɓe wulnoya to, ɓeya kadi ara welna. Ɗum non ɓuri moƴƴude, hara ɗum jokkaali wulnugol ngol tun hara welna. Question, o sonnaajo mo laaɓaali, est-ce que mo waawi juulde qiyamul layli? Sonnaajo mo laaɓaali juulataa qiyamul layli. Sonnaajo, si tawi o laaɓaa, mo wonde ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol, no harmi e makko gente, no harmi e makko, yahrumu alayha. No harmi e makko hoorugol. No harmi e makko juulugol. Kono kan kadi ko ɗum o watta? Dewe ɗen e wii ɗo si tawi no hara fewndo ko laaɓuno o waɗano qiyamul layl. Allah limi ɗan ƴiiƴan ɗo e makko fewndo ka 10 sakkitoro ɗo, walla o heɓa e baraji waɗɗo qiyamul layl. Yo wattu ɗon tun o immo kan kadi jemma. Fewndo ka immo watta qiyamul layl, kanko immo o janto innde Allah, o juula e Nabi sallallahu alayhi wa sallam, o du'o, haray o faɗaali moƴƴere nden. Wa billahi tawfiq. Weeti, weeti. Ñobbe nani, ñobbe, ñobbe, ñobbe. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.